heɗiyankoɓe Piindi TV caggal jettuɗen Allah en juurima Mouhamadou Toubar Boudou windere en jetti jinnaɓe men en juurima papa men wasil men Nourdine Hamad Alouray e ndewre makko en juurima ɗon dendagal seeroɓe fuutankoɓe en jetti Allah kadi dokkuɗen hannde kadi cellal hokken coftal ha mbawɗen adde joɗanade bandiraɓeɓe e kala saaha hannde kadi eɗen gaari ɗo e émission meɗen mo ganduɗon ko spécial hoddiro émission meɗen taw ko émission yeeɓiyankoɓe hoddiro tigui kañumen jeeyi ɗum kono kadi ko fansuji hoddiro tigui kono kadi ko jagguɓe tigui e hoddiro tigui jeeyi ɗum kono kadi gandon kadi kala acteur e nder hoddiro ene bismeɗo hande kadi eɗen bismiɗo actrice mo ganduɗa ko actrice principale tigui e nder hoddiro nde tawno onon gandi gudditirɗi ɗum ko baba galle o woni Ibou Kane kono noon hande tigui en gudditiri ɗum sehil meɗen walla sen belami mbiyen ko kabduɗo meɗen e nder hoddiro kono noon mo gowɗen yiide ayaw muɗum e kala saaha e ɗo e Piindi TV woni Bineta bisimilla ma émission men spécial hoddiro mbani mba sali a salminama juurama en salmini kadi yeeɓoyankoɓe ayaw Piindi TV foof en mbi kadi ko wone jaam fo yata ko enen ɓuuri enen e leñol ngol ko weltare tan a jarama Seydi Tall caggal nde min calminma kadi mboɗa andi hande fansuji ma foof ma belto min bismima ɗo e émission mbeɗon hoddiro en calmini ardiɓe galle ɓe woni directeur général Babou Samba Diop kono noon ko noon tigui PDG meɗen général bandiraɗo gorko Daoudou Moussa Dia e mawniɓe Haroun Moussa Dia ha to Burkina Faso koye mabɓe tan dewreten calminen personnel Piindi kala Binta Tall hande hewɓe ene gandi Binta ene ɓooyi yebde ɗum ɓooyi wadde ɗum suivre kono en jiiɗi andude hoto Binta Tall jeeya hoto Binta Tall jeeya e guure meɗen Fouta eyyi sa wi Binta Tall mbiya debbo mo dunga boosaya so tawi kadi ko banggue tanam mbiya debbo mo guijolon walla mbiya debbo mo daabiya odeji Binta Tall ne heewi to jeeyade mbaɗa heewi to jeeyade bosoya daabi odeji guijolon machallah wadde mbiyen tan Binta Tall ko fuutanke tout court Binta Tall haade meɗen woɗɗoyde hay nokku e émission he ko jarnade d' abord bandiraɓe men wadɓe juuɗumen émission he caggal nde ganduɗa eɗen jogui ɗo mawɓe galle ɓe ganduɗa kañumen jaggi hen gila adan kala ko yiyaɗo e série ji kañumen mbaɗata hen doole mumen oole mumen kono noon caggal nde ganduɗa yeeɓiyankoɓeɓe kañumen ne mbi en jiiɗi nandude hen juuɗumen hollude kadi kañumen ko hen jeeya woodi waɗɓe participé e orange mo ne woni wonde e weefo yama ɓe mbaɗirani sabamde ha kaale kono woni ko mbiten ko guilmo gilɗi foof haale ɗum noon noon gasata sowona ndewen inde mabɓe jarnoɗen ɓe kadi beltonireɗen ɓe kadi ñagonɗen ɓe Allah moƴƴere mbiyenɓe kadi yallah jokku haaju heewa ko idi foof ko mbiyete to Mamadou Kane omon to e France mo jeeya to wiyete Fass Gounass o waɗi hen 6560 francs Mamadou Kane jeeya ko Fass Gounass o woni ko to e France Fass Gounass elle ko banggue ɓurɗode ala Fass Gounass woni ko banggue Saloum banggue Saloum woni en mbimo Allah jarama o jarama kadi o weltanama kadi no fewi ɓe mbi neɗɗo watta ko wona jikku muɗum kala jawɗo tan waɗi hen junggo muɗum waɗi ko jikku muɗum lay gon sita caggal makko kadi won goɗɗo ene wiye Youssouf Bokoum o jeeya ko Madina Alheri o waɗi hen 1000 francs en mbimo Allah jarama o jarama caggal mum biyeteɗo Demba Ndiaye o waɗi hen golle baɗɗe fayida kadi woni mbimi ni omon waɗa kadi publicité hoddiro foof eɗen ñaganoma Allah badde juutɗe e batten moƴƴe yo Allah juuno ko makko ko amin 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 caggal muɗum woni biyeteɗo Souleymane Dia o jeeya ko to Doué woni ko to wiyete Australie o waɗi hen 50 800 wadde eɗen gandi pulago hande ne yaaji wallahi neɗɗo wona Australie ene yeeɓa gonɗo ɗo henna ɗum wadde technologie o kadi machallah yimɓe beltanima ɗum no fewi kono kankone kadi min beltanimama no fewi saabu baɗɗo yiide ko haalede min kaldani noon pour ɓe mbaɗani ɓe mbasa yiide koye mumen min kalde tan ko neɗɗo so waɗinima acte joɗɗo il faut kolla ɗum ɗo enen dendi ɗum weltare ɗum noon ko wiidemo yallah juutno ha juura woni no mbiɗa ni kadi firti tan Piindi ene yaaji ene yeeɓe partout dans le monde par ce que Australie en États-Unis en France en partout dans le monde yimɓe ene jeeɓa ɗum Allah jarama o jarama goɗɗo ene wiye Alassane Aw woni ko to e Côte d'Ivoire
kanko no waɗi hen 800 francs machallah wiyamo jarama seeɗa ala ko barke woodi seeɗa ala ko barke woodi min beltanimama Allah jarama o jarama woni no mbiɗen ni ndeysaan woni hen en jiiɗi wadde ni kono ngala kono ko neɗɗo wawi wadde hen foof yo andu famɗani e meɗen mbaɗɗo hen ko heewi ko weltanama yalla ɓeydu mbaɗɗo hen ko famɗi ko weltanama yalla ɓeydu ha wawa dañde ko waɗi hen ko mawni par ce que kala bawɗo wadde hen 800 francs so dañi 8000 francs waɗat hen wadde noon yalla jurno ko acto tan acto adi yo par ce que neɗɗo nana holluma hay somi alani mbaɗi mi yeeɓa gonga ko ɗum ɓuuri wadde hen important o gonga goɗɗo ne wiye Mamadou Ba ko almudo alquran o jeeya ko Kanel o waɗi hen 1000 francs o wi noon Sally min komi almudo alquran tan komi janggowo o wi kono noon komi ɓooyɗo yebde mawɗon min ko Piindi tan jeeɓatmi emin jiiɗi noon seeri o yaara yeeso ɗum tagui hay sino maigre moyji amen ɗumin jogui fof min mbaɗat hen kanko no wiyama Seydou Ba Pullo o weltanama eyyi Seydou Ba hamin ñaagui duwaw kadi no fewi an banggue mo gonɗa o tan aɗa wawi noon neldude duwaw tan hay sa waɗani hen haydara kono min beltanimama no fewi Seydou Ba te ko duwaw o kadi ɓuuri tidde ɓuuri wadde important ñagonomal tan dow jakkoro alwal makko ha wona ceerno mawɗo ha enen mbatten yaade to makko jiyani waɗon ɗum kala dendagal janggo alquran cakkiriɗo wadde hen o wiyete ko Oumar Ndiaye o woni ko Mali walla ni mbiyano waɗino hen guila ñande en mataw ko ken diwnoɓe inde makko wiyete Oumar Ndiaye woni to Mali mimi lalaki ko fansama ko fans waɗi hen 5000 francs wallahi ndeysan Allah jarama a jarama Seydi Ndiaye te ko cukalel tokosel ɓe mbima cukalel laaɓa juuɗe ñamdata koye mawɓe Oumar Ndiaye ko cukalel tokosel sa yimo presque so woodi dañde 15 ans 16 ans ko ɗon haaɗi wallahi kono o yit pulaago o woni ko ñooro Mali kono pulaago ne dillinimo min nde jaami ɗo ena ñoore nde ndo nani mbaɗimi toon tan o ari acte mo adi wadde o wonde oɗo so wuuri tan wonat ndo yetti o itti ko 2000 francs o wi kam da cogu boisson ma te ko cukalel min fonno waɗande mo machallah kono min beltanimama Seydi Ndiaye yalla ɓeydu bawol ngal Allah udditma ko jiɗɗa e pulaago ko kadi Allah hokkuma ɗum ko giɗo Yacine Sy noon kadi o waye Yacine kanko presque artiseɓe ala mo año profil makko ko Yacine o waɗi hen omo yiiɗi artiseɓe omo yiiɗi naalankoɓe yalla yoɓe Seydi Ndiaye amin amin wadde ko wiidemo tan yalla jurno baɗɗo moƴƴina battane ko wiyete neɗɗo kilifaɗo ko wona e duuɓi ay ɗo joni min hooram nde keɗimi vocal makko cikkannomi ko neɗɗo mawɗo kewɗo duuɓi ko ndesbiɗa ko cukalel to Allah jarama o jarama wadde ko wiide tan Binta Tall en jaarimo dendagal bandiraɗo baɗɗo junggo muɗum eɗen mbiyaɓe kadi mbaɗen koye mabɓe ɓe mbaɗani kadi ko leñol ngol koɓe mbaɗi ko kadi yettima kala ko neɗɗo wawi wadde hen inchallah woni weeyi fof woni orange mo noon koko yettoro galɗo o yettima kadi o hoddiro yo andu kadi hoddiro so waɗi réussite mbuɗo muɗum nani hen buɗɗi mum nani hen wadde andu junggo muɗum nani hen ko heddi ko yo ɓeydo wadde partagé yo ɓuura wadde partagé ɓuura yaaji ɓuura wawde yeeɓede ɗum kadi en walla meɗen Allah jarama ɓe jarama eyyi kadi so ɗum ɓenni Sali bandiraɓe comme ko mbiyeten ko tan hande enen fof ken dariɓe pour duusde leñol eɗen jogui duusanɓe en leñol ngol par ce que fuɗɗuɓe galle o tan ko duusɓe leñol kadi eɗen jetta kaw men Abou Diop omo waɗi hen bawol makko e ko wawi e ko wawa fof omona waɗa ɗum hen kanko o yi tan ko yo galle o yaaru yeeso ɗum noon yallah hokkumo galle o yaaru yeeso comme no yiddiri ni onon no bandiraɓe gaare sago ko sago Allah sago men enen ndendi koye men allahuma amin wadde ko wiide tan kamɓe ardiɓe galle ɓe foof e kadi kala dariɗo sabamde yo galle o daro fo en jetti ɗum en jetti Allah jetti ɗum mi arta e maga e Binta Tall seeɗa e Binta Tall fansuji ma e yeeɓiyankoɓe hoddira ganda hol Binta Tall caggal nde Binta Tall haali wuuro mum ko Dunga Law a waɗi cité a waɗi cité Dunga Bossé plutôt onna Dunga Keesu Buso jinomi nawde beelo Keesu Buso waɗa kañumne jumum muɗum e hoddiro mo ar inchallah par ce que kanko ne omo jeeya e duusɓe leñol ngol par ce que nde min mbaɗata audition grand théâtre o ko nden taw mo woni directeur o wi artisteɓe pulaar ɓe fof yo ndentu mbaɗa haɓɓere wootere o wawa wallude ɗumen te nden noon min mbaɗi grand théâtre laaɓi ɗiɗi première édition et deuxième édition te ko kanko wonno koye jungo makko wadde o salminama Keesu Buso par ce que mbaɗa andi ko yeeɓiyanke no feewi télé ɗe kala nde mbanmi émission Paris so min neldimo liyon waɗa hen commentaire uji baɗɗi positif wadde kanko Allah jarama o jarama yo jokku golle hayso natti joni wonde grand théâtre o mono to e Sorano kalɗo fulɓe gummi surtout artiste uji o jaggo hen sen garti ga e Binta Tall Binta Tall hande ka won rôle mawɗo mo Zohra e nder série Hoddiro Zohra hen ko rôle yummo Mariam mo ganduɗa hande
ene jeeya actrice principal te kadi won nattu gonɗo e muɗum wiyama hande wonɓe jogtiɗa caɗele e nder série o ko wayno Sali Dia en ko wayno Tidianeto Sarr en kono est ce que a heɓata e fansuji ma keɓa wone commentaire uji cikka mataw ni hen saahaji ko jowta ko ka guurɗum walla eyyi par ce que Sali ɓe mbima kala ko pelliɗa juude wuur ɗum d' abord sa wuuri ɗum tan bandiraɓe balluma wuurde ɗum kadi so ɗum ɓenni ko wayno Sali Dia ene wonde Tidianeto Sarr min ɓeɗon metta yiddemi ɗum waɗi koye pottan nannuɓe ɗumen ñoƴƴumi toon ane Tidianeto kam mi wiyani on haydara kono mbaɗami yeeɓa noon jaadugol mon ha yesso ko lawol ewa Seydi Tall kadi ko ɓuuri so ɗum yawti ko widema a ɓooyi juude série je fof mais hol hande ko jiiɗa hande hoddiro série hoddiro guila décoration ha ko way noon ha ko way noon ko fuɗɗi wadde déroulé ko holko jiiɗa hen ko welma décor o ko ni tan wawi wodde par ce que ko waɗa financement normal par ce que kala ko mbaɗɗa financement jiiya hen ko poɗɗa yiide ɗum hen ko hande ko wayno Daouda nana dari ene duusa yimɓeɓe kadi o duustani yimɓeɓe ɗum ɗo par ce que kanko toujours o wiyata ko yiide ko leñol ngol ande ene waɗi dañɓe kadi yo ande leñol Pulaar wona basal tan ɗum kadi ne welimi hen wadde décor o ne welma par ce que hande sen ƴeewi ko ɓurno e heewde hen théâtre uji woni no wiñande ni ko e nder ko soofi tan taw koye barakuji walla ko wayno kan hande en jii machallah série ji ɗi en jaltini décor aji joɗɗi fof par ce que gurdam jeeya wadde décor o ene welma hen par ce que aɗa andi waylo waɗi ko heddi ko Bineta guila puɗɗiɗen juude faade joni e ko eɗen jaare 9 so tawi en Allah hokki en ko jiɗɗon ko inchallah ɗo e ɓaw janggo 10e o natata wadde ko wiide séquence uji ɗi juuɗaɗi beele séquence goto mo ganduɗa ɓurɗomo wadde marqué hen beele taw o yalti taw e séquence uji e épisode uji jaltuɗi walla o sohata o yaltude o jeeya koye épisode uji sohata o yaltude eyyi ɓurɗomo wadde marqué kam yalti woni ñande jennata kam mbaɗi yennumade eyyi ñande mbiyanmami puccu mbattague e dendal mabba joom babba Sali o ñande hen moom enen kam andi tigi on kam memi kam par ce que mi hawre mo ganduɗa o wi tan ko ma famdinami kadi ene holla kañum ndolaga ene dañi min mi ala ɗum noon dillini kam no feewi ñande hen wadde on séquence ene jeeya e ɓuurɗo weldema e séquence uji puɗɗi ɗon suuti ɗi eyyi on kadi ene jeeya hen machallah Seydi Tall so tawi ɗum yawti mbaɗa andi woni no mbiɗen ni oɗo émission sa yi en mbaɗimo tan ko pour weltinirde fansuji ɗi kadi ko weltinirde bandiraɓeɓe kadi ko hollude bandiraɓeɓe kadi so Allah jaaɓi ɗo ha série o gasa inchallah e kala saaha maɓe jii kala acteur invité ɗum ɗo ay kala actrice ara ɗo so Allah jaaɓi wonno mbimiɗe hay caméra manuji e technicien uji kamɓe foof ɓe garat ɗo par ce que ko ɓuuri en hewde ko Binta yimɓe ko enen jiyata ko enen gone écran o ko enen daarete ko enen kaalata kono ko ɓurɗo liggue ɓurɗo tiddo ko technicien uji jogui technicien ko noon par ce que wiya to tampeteɗo heewani yiyeede yiyete tan ko Binta ne waɗi maquillage muɗum ne jooɗi walla Sali ne waɗi maquillage mais technicien hay goto wawa yobde ɗum guilay déglugol caméra guilay ƴewde teewuji yimɓe guilay ƴewde range filuji e foof te ɗum ɓuuri hen muusi mais kamɓe ɓe gandatake ni ɓe gandatake a yiyata neɗɗo joue ha para sa wiya caméra kaari walla fansuma nodduma ni mbiya mi waɗa yetta kaari ala non enen ko enen tan e koye meɗen ɗum noon caméraman uji kadi eɗen jetta ɗumen no fewi eɗen mbiya kadi yoɓe jokku golle par ce que kadi ko suka wontata mawɗo ha yesso ko lawol kono kam yo bandiraɓe foof gandu ko ɓeɗo goni hen inchallah a jarama Seydi Tall wadde noon hankkandi ko dokkanoɗon hojumuji kuuɓi hol konngol ma mbayni ko Binta Tall garen gudden ha saaha goɗɗo kadi wonta kadi invité goɗɗo e nder hoddiro inchallah eyyi ko weltade tan kadi noddude bandiraɓe wadde erago kadi e bandiraɓe nden eɗen goyanno en ngala to jeeɓeɗen en ngala to paweteɗen mate haal Pulaar fawetake télé Sénégal Allah noon addani en Piindi TV te wonani ɗo tan ko Pulaago ɗum noon mbaɗa wiya kala ɓi pullo
kala noddotoyde tan noto yo ar noto ɗo hena anda kat ko ɓiɓɓe fulɓe hono moɗon dari mbi ene beltina on hande pulago ne yetti partout dans le monde te ala jettinde ɗum so wona ɓiɓɓe pulago ɓiɓɓe fulɓe ɓe mbi leñol so beytata yimata amata siftata dareta ngol leñol andetake ɗum noon hamin dari pour leñol ngol ande sa wiyama hol galo wiye ɓi pullo hol dañɗo ɓi pullo hol jangguɗo ɓi pullo fof koye pulago woni ɗum noon onon pulago fof noddama wiyama yo ngar nanggana bandiraɓe fof ganden nokkuɗo emo nokkani fof ndendi sago enen fof ken gotum fulɓe fof ko gotum hande pullo Niger Guinée min guinenaɓe no noddami ko fansujam fulɓe Fouta Guinée kon pulago fof ko gotum fulɓe Mali enen ceerdi koye men wota ceerden koye meɗen so wiyama pulago tan pullo Fouta woni fof yo noto enen fof ken gotum kadi weltanadema Seydi Dia wiide kadi yalla nawro golle ɗe yeeso en beltima hen kadi no fewi kadi en beltanima hono bammen Hammad e tata Leyla no Thiat Mignam ne wonde Petit Ba e stagiaire meɗen keso on jaranga ɗa haalinde makko ala jarani yo won stagiaire tan kanko waade stagiaire tan no wona surprise après quoi après kono no yimɓe gando mon e nder hoddiro te kadi ko ruube kat mawɗo e nder hoddiro ɗum tan dokkanmi weydi koɓe jokkitira haqqillaji mabɓe wadde noon Allah jarama a jarama Binta a weltanama haala ka fof kadi waɗi fayida machallah kadi ko ɗum bandiraɓe panno e ma nde tawno so tawi neɗɗo woni animatrice tan o ruttima woni kadi gonɗo kadi e zoo kadi e série ko way noon hankkadi o natti jeeydo hoore makko ko yimɓe jeeyimo hankkadi ko mbiyata ko l'inné parfaite mais hankkadi jomum ala droit erreur par ce que jomum waɗi fof hankkadi ko darol gal wiyete ko kaari waɗi ɗum noon wadde kalɗo jomum jooɗi jonde muɗum feewi haala muɗum feewi ko yettande ɗum Allah kadi ñagana ɗum Allah baɗɗo juɗɗe e battane moƴƴe tawno ko neɗɗo woni ko timmani iddi ko eɗen mbiya bandiraɓe tan ha joni ko konngol men mbaynigo ko wiide tan bandiraɓe yo ɓeydo jaggude yoɓe jaggo e hoddiro kadi kala bawɗo wadde yo addu participation muɗum hen yo junggo muɗum naata hen tigui woni no mbiɗen ni ñande en mbaɗannoɗo omon waɗa ha joni o dartaki kadi so wonano kanko waɗi on jiita oɗo décor so wonano kanko waɗi on jiita hay sino épisode goto saka noon épisode uji hande ene yaare ɗo yarte ɗo wadde yen paam koko jokko wadde kono woni no mbiɗen ni so neɗɗo addi lahal joƴƴini tan o wi gaare ha gottoɗen kala keyɗuɗo ma nanno hen jungo muɗum kadi nannoɗo hen jungo muɗum foof ma andu tigui kañum koko nodda hen ko kañum jeeyi kono noon so woni a addi lahal ma a suptima Binta Tall Abouba Arniam koddiɗo dari to caɗwal walla goɗɗum so tawi ko dimo jaggat jungo muɗum ko ɗum woni yiyande nde tagi mbiɗen yen jaltin sen jaltini mbiyen kala jiɗɗo wadde hen ko pullo yo waɗ hen ɗum noon noon tottama numéro nan ɗon ko orange man ko wiye kala jiɗɗo wadde hen yo wat waɗɗo hen fof kadi eɗen jaano ɗum mo waɗani hen fof kadi eɗen ñagano ɗum Allah yo Allah hokku ɗum no waɗiri kadi so tawi dañi kadi yalla hokku ɗum ɓerde no waɗiri par ce que neɗɗo ne wawi jogade taw ala ɓerde no waɗiri neɗɗo kadi ene wawi kadi yidde wadde taw ala wadde noon yo Allah newnan ɗum gueɗe ɗiɗɗe foof ko heddi ko noon ko wiide bandiraɓe kadi so tawi hoddiro yalti yo mbat partagé wona yebde tan kanna e hoore ma sa yeeɓi waɗ partagé dinguere joguiɗa foof waɗ ɗum partagé e statut ma foof kadi commentaire uji ɗi foof eɗen ñaagui bandiraɓe kala commentaire moɓe mbaɗata mi waɗa commentaire gonduɗe e needi par ce que neɗɗo o jottoɗo no joue o jouani kanko ko joueur ko wona kanko ala ko wuttimo ɓorna so pari ko ɓorto wadde oto neɗɗo jugé e ɗum ɗon jomum pam tan ko actrice walla ko acteur ko wiya o joue oɗo rôle jomumen mbasa juste jomum eno jiiri ɗum ni wadde bandiraɓe paam noon kadi commentaire uji fof yo peew par ce que ko helifaɓe jeeɓata Piindi alhamdulillah rabbil alamin Allah ko mawɓe jeeɓata Piindi ɗum ɗon noon so tawi helifaɓe ene jeeɓa mawɓe ene jeeɓa kala ko neɗɗo wawi haalde ko mbiyata ko haala bonka walla moƴƴo ko jomum jeeyi ɗum ruttito e muɗum ɗum noon yo bandiraɓe en goppen haqqillaji men no feewi jaafoɗa Sali Seeɗo en jejjiti hono scénariste men Daouda Diouf eyyi kanko no hande kala ko tekkaɗo ene ko kanko rondi gonga eyyi par ce que comme no kewɗen wiide de scénariste e caméraman ngala wune so wona jeera koye ɗum ɗo tan koye bindol tan jeera koye mumen ko noon tagui ha ñande min kaldo haala makko min Ibou Kane hollude golle ɗe mbaɗiɗen ko yo few baɗo woni mbiɗen ni no waɗa ha joni eɗen jettanama Allah woni bandiraɗo gorko Daoudou Moussa Dia ko jingganɗo leñol ngol ko jingganɗo pulago o yiɗi tan koye pulago yaaro yeeso o jooɗi haw andi hay leñol gotol wawa yaade sans communication ɗum tagui mo kerwiɗo Piindi kono noon wonde ballidiɗo makko Absamba Diop par ce que ko mbiyata ko so tawi fondement fewani galle wawa fewde kadi kamɓe ɗiɗo jaggodiri on waɗa hen doole makko on waɗa hen jawdi makko Absamba Diop aussi ne waɗa hen gandal mum e peeje mum e expérience mo jogui hen o hande ha Piindi yettiɗo wadde yen gandu kala série gar
ɗo fof ko kamɓe mbaɗe tan jawdi maɓɓe wonen kewɗen wiidne kala sahaa jam dow jam less jam ɗo hakkude jam ɓortan duuma men Allah jarama on jarama